on woni Sirifu Bambaɗo hodduɓe woodi needi so yiidi e Sirifu tan ɗi foti andude ko nan ɓoggol Abdoulaye Bouaro joni noon o mbiɗat hoore am Allahu akbar halta o kaset o en puɗɗitima o kaset e ngari e deuxiéme cassette o woni cassette ɗimo ha hande ko suumaye e hoddiɓe mum e taniraɓe mum he ɓiɓɓe mum he rewɓe mum he jinnaɓe mum debbo mo Allah heddi ɗo hande o woni deuxiéme cassette ɗo oɗo ɓorlitaɗo ene darodira e Jaawo Balde Jaawo jawɗo noon ko watta anani Jaawo koko yawu Jaawo hayso on kaɓat ta ko o wi gurɗo Jaawo salmini en gurɗo Jaawo ɗo o kaset ɓorlitaɗo kanko salmini en gurɗo Jaawo ari denɗi minen keɗima Mama Lamine Diallo yo sengo ɓorlitama Mama Diallo ano andi Alaji Jongi Bambaɗo mino nana fula kundaɓe ɗi mbiya fulɓe Fuuta jamfoto kono ko fula dumnaɓe jiɗi jamfade Fuuta Diallo ɓe kalduno he nde ɗo hare no Fuuta Diallo arfabo hare hakkude maɓɓe e Janke Waali si Allah waɗi ɓe pooli ɓeni joɓa Fuuta Diallo jiwɓe 90 ɓe garani Janke Waali fof tuma ɓe dokkoto keero gollan ta kuntiji Janke Waali ɗi gadima dengeje fulɓe Fuutan almame Oumar Timbo e ceerno Sadou Diallo Dalel ɓe mbaɗi lisakarji maɓɓe ɓe mbi onon gandi no keɓirton Janke Waali hardanji fulɓe Fuuta tappatiŋal deji ɗi gandanɗa hoorema dondoto 50 kilo bila Fuuta Diallo ha natta fula duuɓe koraki goto fof ɓaŋa luutumba jarda to Fuuta Diallo so gari ha on jottima frontiére o ɓaŋon luutumba leydi biccon ɗum ɗo on haaɗi yan biccon goɗɗo ɗo on haaɗi yan biccon goɗɗo ha ƴeemon danki Janke Waali Janke Waali yiyayi on kono ko to leydi Fuuta Diallo to mbo yiiɗa teppere fo e feere ko ni ɓe nangiri Janke Waali tawi kala no ɓe gardanno Janke Waali ko wali ɗi yiyaɓe kono ɓeɗo kocci hoko ni ɓe mbatta nde ɓe nanga Janke Waali yiyaɓe kono koto leydi Fuuta to wallahi weldude haala ma leydi Fuuta Diallo ndi fof ɗum ɓe jeeri ɗo ɓe berti ɗo si soɓɓe ɓe mbaɗi gandal mumen jurno tan jiyaɓe to nder Fuuta ta ɓen ɗiɗo ley mumen bisimilla continue an fuɗɗani en kadi keɗima sana o ko woni nde ɗo amen weltare ɓe mbino haala inne hunuko fabru kono ɗi acci ha ñande gatam Jumaye Balde a fooli sabu lar adna ko balon nde jonde han hoko nandani en jonde men ne Samba Gano bojo ano andi o to Saare Oumar Koosi jango a larana minen tereŋaji ɗiɗi e nder man pati aduna o ko ɗo waɗinto mo okki minen goto tere ɗo jango a larana min joɓɓi bourwa hono wiyete droit de borno 15 000 goto fof luy tati ɗum kala ko kanko okki minen 30 000 Gano bojo on waktan jamanu noon sana tigi ayi nde ɓe gari nde ha ɓe berti o arno e fulɓe Fuuta ko wulure e yimɓe 12 tawi Moussa Molo ɓooyi nelde ena yiɗi ɓe gimmo Fuuta Diallo ɓe gaɗa ɓe mballa ɓe mbi ɓe mbawata arde sina ɓiɓɓe leɗɗe ɓendi saabu sina ɗum kono ngu heɓata ko ñaami wallahi ɓe kaldi aset a memi noon Fuuta aset on ñan subaka aset heede 8 heures joɓɓe fuɗɗu golle ɗe ɓe jooɗi aset fula du arani dimanche fula du arani tawi ko ma ɓe mbaɗa ko adduɓe Janke Waali wi ko ɗo wiite turban noon ko ceɗɗe mbo wi ko ɗo lingol dantata tawi mbo anda andi lingel ɓundu ko mbiyata ko anda ho ma yoɗi ɗum isken Janke yamiri o wi kala keƴɓe he tata he onon on malama ɓe keƴaɗi fof o goni artiki arɓe aya yimɓe natta e woylu maaya fulɓe Fuuta ɓe fuɗɗi jolde to nder ko idi fof
mbo nani dillere pucci mbo wi baɗa makko o laaro e kene saare o min mino nana ɗo dillere mi anda sina yimɓe gari e dow min ɗo on yaltirnoɗo ko puccu e neɗɗo puccu e neɗɗo puccu e neɗɗo ha hufti mbo ari kaw makko yimɓe hoɗum hono woniri mbo moɓi juuɗe ɗe ɗiɗi leydi mboyta andi gabbe leydi gonɗe ɗe am juuɗe ko ari ko ni foti o yimo mi wawaɗi wande o yiwa ko ni minne mi hoɗo ɗon ko andude leggal manggal fof e kene saare men ne sina sappo neɗɗo ɗi waɗi yimɓe jowo ko nden mbo yamiti kala mbo wawani hejje e tatay duuɓi fulɓe fuuta ɓe fuɗɗi jolde to nder fuɗɗi jolde to nder Diallo ko joli ton ko mbo sikki ko ni foti tambo nukki cuuɗi mum kiɗi wona ceɗɗo wona natunoɓe toon maayi Diallo on tuma noon ɓe mbaddi e fula ndu aadi no mbiɗa ni wallahi ɓe mbaddi aadi Moussa Molo wiiɓe hitande fof ta wona mbabba e rawandu hitande fof temedere holtere o joɓete ɗum fuɗɗi e geroɗal mbeewa mbaalu nagge puccu ɗum ko duuɓi ɗiɗi Moussa en joɓi ɗum tan yo kañum woɗi mboyi Fuuta Jalonkoɓe ngare min mi woɗi min ɓurani on e ndi leydi ngare gonen ko ni mamalla min ɓe gardi ara ɗo ma yo hari miɗo faala yaade to yeeso luɓo miɗo pilasi so weeti mi feƴƴa wonoya ɗon almame moɗon gokka ɗum bambe mawɗo rema kappe hokkama ɗiɗi ta ɗe lewñi janggo a lamdima ɗum kappe ɗe wiyama ha ko yeyte ɗen heddi Diallo Diallo Sumaye Balde ni hakkude amen weeɓani mine sana komin kolliri ko woni seere ɓe woni onon so on mbaɗi no min mbaɗi wallahi en kaɓata sana e jogui inde ko jalijo noon min miɗo jogui inde kono komi bambaɗo andi bambaɗo e jalijo hewɓe ceerdani ɗum wona goto ɓe mbiya bambaɗo jalijo ala wona tappinijo Diallo haade Diallo Diallo ɓe gimmima dey isken hal fof bambaɗo mine sana seydi duuɓi nayi oɗi abbimi mi jaɓani saabu ko waɗi ɗum wona miɗo huuli ko gartumi e leydi Mali duuɓi 16 bammi Mali jeetati ɗi fof ko tarikaji janggammi jeetati ɗi fof ko ɓeydugol hoddu min ko suudu baba mi jangi hoddu komi ɓeydoy ɗum o wi daroɗami walla ma ɗon tawa ko kuta bambaɗo hoɗani alpha mo kuta bambaɗo on jibini Koli Jali hoɗani Moussa on jibini Keeta bambaɗo on Keeta bambaɗo on jibini Demba Kore Benpen on Demba bambaɗo jibini o alaji jeni continue ɗum ya on waktan jamanu koto jarannomi ayeji siɗo jarannoɗa ɗo ma andi ko ɗum waddi mi jaɓata telfede to radio saabu yejintina kam hoto paano ko Moussa Molo kalannoɗan ne haala kanko Moussa Molo mo meeɗi ƴettude nde mbo fuɗɗoto ɓangde fetel o ko ñande ɓe cukka Kerewani kure fula du kuuɓi Kerewani Bakaw kure fode kaba en kuuɓi joni noon worɓe fof pali to ɓeya kotirta to ɗum woni cukki ɓe lamdodiri onon kam homo heddora munkuji ɗum fefodira ɗo fefodira ha fetel lowa Moussa wi kanƴi wawi yaade bamma ko yimbo ala ñande Moussa fuɗɗata wiide o yimbo mi yamirani jaaha ɗi joguino musidɓe men tawtuɓen Kumbo Bali on ko jeɗɗo on e Moussa ɓe mbaɗi engagé ɓe mbi joni si tawede on daɗoyi pellon fiyande o munku min nana sinon on daɗoyani tan si min nanani fehlaji ɗi min ganda on naggama on mbaɗama Moussa wi ceɗɗo o mbaɗen feere ta e mbuɗɗirani sengo woto kawjinen ɓeya hay goto ɓe naggata ha daɗoyi si mi wuɗɗiɗi gata an kala mbuɗɗira to ɗum noon ko ɗon wawoyno wallahi toto naaje ko ɗon ɓangi on jikku isken nde ɓe mbuɗɗoy tan fiyanne ɗe tan Molo wi Fuladu Allah jaɓi han en daɗi ko nden mo ari e nder leydi men Fuladu ɗo mo yahi Marena Kunda tawi ko jaalige woni ɗon kono ngu fof ko ɗon ñamata munkuji ɗi fof ko ɗon ɗi mofta mo yetti mo wi baba ne limmi mo yi ɓeydanamo yimɓe
min namba kure he mum jaalige wi o yahat mo wi ɗum ala de baba yamirani jaha mo lewdi kanko jaalige ɓen ɗon ndi dongle ɗe ha yoni awa joni ko heddi ko ha mbo wayno jaalige pour ɓe jahanni mo lamdi hoto baba jaalige wiya e on yahi mbo wi mo yaha mbo anda hoto sowrete mbo yaha ko hulɓini waɗi kañ anda to sowri to ko toon ɓeya goni ko oñan mbo wara won jaalige hotani oñan mbo wara ɓeya giwroyi to ɓay Moussa Kandji andi horoɓe jaltiruno ɓe natiniroyi to mum ko jekkuri on tumande sukki o ɗalti Soumay Balde ari a ɓaƴƴi miɗo sohli ɗo yiide Coumba min jeddani ho gaño e woodi kono jawiɗoma ala Soumay am miɗen sohli ɗo yiide Coumba e tenen no ɓe garɗo Coumba e tenen rewɓe Soumay ɓe minen ɓe ɗo sohli yiide ɗo Coumba woni mawɗo suudu noon ko longto nene ko jombajjo woni debbo ma mbo baddata kala no wayi jombajjo ma si gorko finani a amani kambaneya debbo mbo matinorɗa o si a wattani hakkilta on ɓoydetata on certi saabu a wiya ko yawima ta wona ɗi yawima kanko koddaya nanganima rewti en sana galle fof mo jiiɗa hande atudu fewjata ko waare dawra janggo on galle welani barke gala ɗon Coumba arnotom ko heewi ɓe mbiya jawwali ɓe mbiya jam tan ha debbo ɗi waali ɗum darnude Coumba arnotom hoɗo tenen woni a nani Basaru hoɗo Coumba woni ɗo woni hoddu sellu koyaɗa maɗa sukaɓe ɗi koɗa de anan hoddu mawduɗo buuɓo watta Jalima Kandji jogii pistolet o hay fetelaji an andi ko pistolet ɓuri bonde kañ noon ɓuri raɓɓinde Coumba noote sana noote Jali sana yo moƴƴo fewdu ko Coumba woni Jalima Kan heɗo Soumay okki minen gaari waɗi ɓoggol ujunaje 4 heddi an Coumba an e koni a yiɗ Soumay no poɗɗa ɗum yidde ni o mbowtodirani ha kaɓoyo ɗum ko gena wayi noon fewtu minen ga ko min noddima o okki minen gaari duuɓi tatiri waɗi ɓoggol gaari waɗi ɓoggol duuɓi 4 ɗe guluje 4 ɗi nimbali ayi o debbo jooɗiɗo ɗo ɗaɓɓane o be'el no foti fof walla baalel no foti fof walla ɗaɓɓanon ɗum coggu mbewa o debbo jooɗiɗo ɗo ko jalijo debbo woni ko o min kaɓɓanima kan am hanki dewgal ɗo ɗo o lewru ɗo tan si yimi ɗo a sikka duuɓi temedere fuɗi ɗaɓɓano e o gueɗal muɗum ngal minen Soumay okki minen gueɗal amen ha puccu e inde mum baɓɓiɗo e inde mum si a yi dental berɗe welani ko debbo woni yatama ta debbo ubbitoy an a yiyan jo guesa hulɓinaki ko rewɓe jatani guesa lawɗe a yiyan no tappatiŋali ɗini doga ɗo ndungu ɗi dirtina dawi yaade ɗi dirtina dawi yaɗo ƴawde tawoyi ɗum kala kono jo guesa hulɓinaki ko rewɓe jatani guesa o debbo ɗaɓɓanayi ɗum geɗal muɗum gal ko mbewa foti wonde walla mbaalu walla coggu mbewa walla coggu mbaali ko ɗum noddinoma ya haalano e miñiragel magel si debbo ala nawla ɗi foti ɗaɓɓude ceerno yeeya gayi muɗum ɗi ɗaɓɓa nawla si debbo ala nawla ala dono sabu si a maayi ɓiɓɓe ma ɓe naftantake nene goto ma ɓagoram hetto Jalima Kan Basaru ɗo woni Basaru gaɓɓi meɗi yeddodireede fawru wiɗo jooɗimi ɗo ɗeggi wallahi yeddaka ɓayri kan ma yahani e nde ama eɗen kala ɗo haala monsieur Djiba on woni monsieur Djiba Mbaalo so ɗum ɓenni garen ɗo koye monsieur Baba Balde on woni monsieur Baba Balde ɓeɗo ɗenne monsieur Baba Balde ko kaldeten noddeten ɗo ko inci Boiro Boiro yanani Boiro tan kawaɗi karlaɗi kattaɗi kajaɗi ŋuroji aali jakum ɗi ŋurata galle kala haal fof alaji
noddiɗo Umaru Egge e Demba Egge. Bali Mansa. En jejjittaɗo giɗo men no hombo kaldeten ni. Enen nodda ɗo on woni Samba Gano. O wi o Alaji Jengi Bambaɗo. Gano Bojo. Alaji Jengi Bambaɗo sana ko koto am kono andu a Bambaɗo am. Ɗum ɗo ko mbaɗɗen ɗo ko puɗɗari. Ayi gosengo so soppama ha gasiyan. Gardaɗo e koto am sana ɗiɗo métre aji gonɗi ɗo ɗi ko par métre aji 15 longor o no 15 sur 15 ɗo gokkam mi on goto kala métre aji 34 ka leydi Touba ko galle fof ko ɗum hakkude ɗon e asaman ɗo ano yamiraɗo kaɗɗa yo andi enen neɗɗo ɓaga kampu aviation o fof kampu o piiw waɗa ɗum galle horo ɗum lawlinde nguɗo suudu ma ha ga ɗum ɗo yana Monsieur Sori Diawo directeur e dirtiɗo wona goto moɗo ko directeur Sori Diawo si a nani jawɓe weedu ata a nani jawɓe weedu ko ɗum woni jawɓe koliyel anannuma kam watta hoɗum ɓiɗɗo romru no hani wadde laaji ha hande ko keddora ɗen ayi ɗi ɓoggi hoddu e nde yewtere galle wona laawol wona hodde e takko laawol addata neɗɗo ande neɗɗo andirte ko golle mum tan ngo jungo sa heɓi jawdi handi heewi tawa wona nodda ñaame walla hi naɓ ɓe kaaladde aɗa jogii jawdi kono ɗon ɓe kalta ɗon ɓe kalta ba ɓe jawdata ɓe kalta haala wokka wallahi ɗi moƴƴi so en kaɓi neɗɗo mo Allah tagani en nangen ha tiiɗa teddi nembo jiɗen mbo a yaani seede muɗum Yousoufou Ndour en Baba Mal en ɓe ɓurani minen jamanu ɓe ɓurani minen hay hunde aduna ɓe ɓuri minen tan ko nanganede ko ɓooyi fof itta kaset Yousoufou Ndour jeeya ɗum jolfo ɓe jabta sa yiɓe ko kaset Yousoufou jogui ɗon miɗo yiiɗi yeydema ɗum wiyama a on ko jaliɓe am ko kañ kam ittata kaset Jangi Dana kaset Jengi Bambaɗo kaset Kanta Bowaro yeeyama kuuƴa tan jala wiyama mi yeeyimo jalijo makko kanko le woodi o enen keddora ɗo tinnoɗen eɗen poti wadde miijoji ko leɓanmi ɗo ko kiwtuɗen ko fof ɗum firti ƴeftugo guiye machine ayi to nder galleji men haaji fof mbaɗɗo wona kaseji amen pawete hen ko guiya mbiyo kam mbiyo gui a yaɓɓi kam a dampi kam a yaɓɓi kam a dampi kam ta ko ɗin ɓurɗen dolnode ɗum ñifat cosaan men ɓe janggoɓe ko ɗinka en gandoyta tinnoɗen kaɓoɗen wota e mbaɗɗo sa yi sippiro uyti hinde woppaka ko wota cosaan o mbaɗi wiyo ko ka en nayo tenen hawa noɓe gaddu gueɗal debbo o ngal ɓe jaltini beeji ɗi noɓe gaddu gueɗal debbo o ngal tinnoɗen ne leydi fuladu gueɗe ɗe fof mbimami eɗen jogui o wiyo ko ka en nayo ɓe mo jumbani ɗo kañ Kumba e Husay e Tenen e Hawa ɓe ko rewɓe Soumaye a rewɓe Soumaye bon heddiɗi ɗo kono noon wota ɗum yakku kaccira arnide komi sidanni Kumba wota ɗum yakku kaccira arni komi sidanni wallahi haala Bambaɗo wota tewto ɗum Kumba e kumandan kumanteni ñari sanka halanima ɗum si a nani fulɓe ɗi mbiya ɓiɗɗo yeɗe juɗa bo nantinaki fulfulde nde a laatinaki yan ɗaɓɓoya juɗowo tew wona juɗowo tew kala wiide ɓiɗɗo yeɗe juɗa ko moko bambo ala debbo ɗum settinortanoke nangue hanki ɗum settinortanoke ñamande settinortanoke ñamande wiye e ganda wennanɗi ɗo yeɗa gueɗal lan alambo naftani ɗon lupto almeri juɗo e am to kene ɗo tawi on ɗuma fourneji ngala yurmede Allah wallahi ta neɗɗo
nani ɗe ɗo meɗen ɗemɗe ta neɗɗo nani ɗemɗe men ɗe e kolli ɗi anda hatta Jalilu ɓe loɓani ɗiɗo saabu min ko miɗo hardi ɗo no paaboɗoyɗo e fijo bamum ni ɗum andu ñaltake ɗum ko ɗo yaari wo ɓiɗɗo rawadu koni bammaɗi wurina Diallo yo no gasi go sandu hoddu ko gaddumi ko goɗɗo meeɗa wadde no gasi joyi ɓoggol Aliou Sana e Sana ko gaddi goɗɗo meeɗa wadde ko minen hoɗoɓe ɓe gandi ɗum teɗotoɓe hewɓe gandani ɗum wona mantade ko ɗum de waɗi mbiɗen yo kala mbo ɗum waɗi mbiɗen kala mbo faydi e wode e sutte ko darɗo won laatinaki wallahi meeɓi wadde jamanu goto no jawdi mettiri ɗaɓɓirde pullo gorko mo nan toon mbiyeteɗo ñonko mali o ko mali mo wonno hoɗande makko folo koɗo wiyete Hamdallah e nder leydi Masina andi Masina ɗum ko jamanu Buubu Arɗo Galo ari hitande fof ko ɓe kaɓɓanno lempo ko ɓe gokkoya ɓaleɗe ɗum woni Bamarakoɓe Buubu Arɗo Galo lomtina joko kañ okkete e ñartanka o naɓana ɓe duuɓi tati okka fof mbo luppina mbo salo nabde wona mo ñama de mbo mofta saabu on wattu ko humeten o ñartanka ko woodi tundu ko kalsi danejo humanno woodi nduɗo tundu ko gawri kumanno lempo mbo saltori ɗum duuɓi tati Bamarankoɓe koriɓe on tuma noon mbo noddi yimɓeɓe fof ɓe ndenti andiranta fulɓe kala cincuɗo hunde ɗi hammani koɓe jamfo ɗum ɓe boppa ɗum ɓe ɗaɓɓa goɗɗo ɓe mbiya ko on foti wonde kanko woni dalilu Bamarankoɓe tenkini ɓe woni joɓe libiri ɓe noddidiri ɓe mbiya joni enen kala titen nokku men ɗo inde ɓe mbi Buubu ɓay ko a wawini wadde holluminen hoɗum woni miijo ma mbo wi enen ko en masinankoɓe mbiyen ɗum masina ala mbo ɗali piiro kodira jungo wiya hawrama andi koɓe mbaɗina pullo gaynako Galo kewɗo jawdi to kolce kewɗo kanŋeje kewɗo kalisaje daneje ɓe jahani o ɓe mbi enen gandi ko woni ko o foti laamade wota en gokko Buubu te ko Buubu sinji woni ɗum ɓe jahani on ɓe mbi ɗum yo min paala ardoɗa leydi ndi leñol ngol fof wona e jungo ma ɓayi on ɗe jogui jawdi andi han to goɗɗo yaatake koto goɗɗum yaate tigi haali gonga Amadou Fanta yaani heɓta hoɓɓe ha ɗum woni on wattan jamanu e bawɗe Allah e moƴƴe mum Buubu yimɓe bisimilla mi nani mi jaɓi bonoddo e ceernajo on no naatan mbo kaluwa ɓeydambo waɗande ñaagude Allah mbo jaɓe mboy ɗum ɗaɓɓoye boliru heyru Buubu ɗaɓɓoye boliru addani mo windi ayeje mboy ɗum kono no wawata wonde jokka nayi jokken laamu nayi ɗi kam a ɗaɓɓan mbo gokkuɗaɗi kalda e mum joɓa gaynaka woni woni ko bo ari ko mo ɗaɓɓi suka goto mo haalde mum gaynaka so kene weeti mo yoɓa ñale mo totti ɗum nayi ɗi hinde joom nayi wowɗo nayi kikiɗe fof mo walloya ɗum kaɓɓugol nayi ɗi jiyel cukalel oññan mo tawi ɗum to nayi to on wi hanko mi walda to sengo ndiyam mi ala ya addanoyam ndiyam boy ɗum joni accu mi fattamaɗo nayi ɗo saabu mo wayriɗi abbade cukalel ngel hooti to cuuɗi ina jogui boliru mum mo tawi boliru e diñi to suudu jaatigui makko ceerno o taƴoyi dufol mo anda ko ayeje mbaɗa ɗo ndumbo immini tan mbo yari ndu ha heddi seeɗa ceerno o ɗi natta hawri mbon diña mbo wi ɗum an ko hoɗum mbaɗatno ani mbo wi mi yaranno o wi ɗo boliru ɗo jarɗa wi ko ɗon mbo andi laamu wona artike Buubu wallahi koɓe kaɓɓinayi ɗi ko Buubu artoya yetti wi ceerno salamu aleykum
mbayi ɗum buubu mi fenantama mi jamfotako ɗum ayi nayi ɗin ko ɗi goni artike ma jokku nayi laamu wona ko keɓata e en bindi laamu ha gasi en waɗi ɗum e ndu boliru cukalel ɓaleyel ari yari boliru ndu ha heddi seeɗa mo naɓi laamu o ɓoyi on ko gaynako am noon ɓoyi ɗum awa mo woni laamu o wallahi buubu jooɗoy to taaro to wolli uɓi han wiɗitat uɓi han wiɗitat mboyi ɗum ɗo wona laamu ɗum ɗo wona artike ma ko nayi goni artike ma sa faalaka ngel cukalel laamo e leydi Mali jokkamo ha jiiyaɗo mo taƴi dufol addanam ɗum walla ɗum mo yeehi kene ɗiɗi ko keɓɗa fof addu mo wontaɗo Mali ha mo maayi mo yalta leydi ndi o immimo abbi cukalel ngel ɓe gayni ɗo o wi ɗum kori aɗa hooli kam joni e nayi he o wi miɗa hoolima ko mi wayri jokkude nayi ɗi tan faamu ko noddirnomami pour tardini kam jokkugol nayi ɗi e ɗum faamu moƴƴi kono mi wawatama ɗaltude yolde saabu ko kene weeti an kaldu en ha mo yeeyi ɗo ya sortiti kene mo addani ceerno o fewni ha fewni moyi ɗum jaaha mboppoya ɗum ɗo ilata sa ɗum ili mbo yalta Mali simbo walti ɗo balɗe ɗiɗi mi nuccat defte am ceernagal hanki e ceernagal hande ɗi seeti de ceernajo kala ko diseɗa no wawi muusu koppi am ɗi mino wawi ɗum mi beccal ɗi muusam ko ɗum janggude an ko mbiyeɗa yo aɗa wawi wallahi neɗɗo wawata piimi hanko kalisi hewɓe ɗaɓɓata damborɗi tati ɗi mi wiyani mi yataɗi kono sa yahiɗi okkegol ngol taɗi ɓooyi dambordu almudo dambordu militaire dambordu naar almudo mbaynoɗa fof sa Allah arat halbam on waktal jamanu nde mo hemɗi gueɗe ɗe tan mo tumboy ɗum to cagol maɓɓe to janggo tan gorko o immi ɗum woni Malal mi juumino to Buubu ko Malal o wiyete noon ko Malal mi juumino to Buubu wona Buubu ko Malal ko Malal wallahi on wattu noon kanko Malal mbo immi to mbo arti to mam makko gorko ene wiye jaaƴe mbo yi ɗum jaaye o yi ɗum naam o wi mi woowi joni ɗaɓɓugol nayi mi fuɗɗi faggade nayi e o yade wi o aciri kam mam makko sikkiti yo ko mo bonnu mbo immi to mbo yahi ɓay ko makko haalduno e gurel guuji mbo wi ɗum kodi tanirawo am o yakkani ƴaltamo oɗo waktu mboyi ha ko gaddirnoon bo ko on haaji humtima ɗum addi min mi yoɓa mbo yaha ko ñalawma goto jamma goto mo waali galle bam makko jamma ɗimitiɗo mo yalti ayi neɗɗo mbaɗaɗo ligge kala ligne mo jokki a tawa ko ligne bone jokki mbo aroye nokku sukaɓe worɓe ɗin ɗon jakki dewgal lamɗo biyeteɗo Bakary Diarra ɓen sukaɓe lamɗo o loɓani ɓe mo tumbodiri ɓen ɗi ɗaɓɓe makko mbo anda ha ɓen paayoyi so kendama tan laakara ɓe mboppi leydi Mali ndi mo doddi e ɓen ɓe nato e leydi Fouta Diallo wona han heeɓi gandal de wallahi misken fulɓe Fouta Diallo Allah warduma e kala bawɗo no tim deftere numéro 9 diine Fouta Diallo ko duuɓi 50 hecciri diine ndi leydi nanɗo yo ko ni mbimi mbo nanani fof ko ni mbimi kamɓe jangguini Fouta Toro duuɓi 50 diine maɓɓe kecciri diine men hay Fouta Toro duuɓi 25 hecciri diine meɗen enen cakkiti janggude kono noon eyi en garoya nder fadde tan maɓɓe sappo e ɗo tuka ɓe natti e ladde nde fulɓe Fouta ɓe mbaɗɗo lisgal fof yiyaɓe he ladde he ara to karamma ko ceerno Saydou Dal en miɗo yiya worɓe he ladde men ni he jemma toujours simi waɗi lisgal on tuma cayiɗe fof nila kala ɗo ɓe mbuɗɗoyi noɓe gadde ɗe jogui toon goto on ko ɓaŋowo leydi tawi ko o Malal ɓay mo yari ayeje laamu babullo on waktu on jamanu diriyanke debbo ari o woni jiina ko haali ko jaɓe sana en ɗi mbaɗi ɓoggol ñañeji jiina ko haali ko ma jaɓe wallahi mboyi mo rokkani jarga gano toto sare hukka
jarga kañ mbiyammi gelaje pullo ko gaƴi nayi mbo okkin mi sakkiti ko puccu mo wi mi faalama okkude puccu mi laara ho ko ɗum ɓuri mawnude he dow kamɓe ɗo min jaltinani mbo ɓoggol andi ɓoggol yaltinta ɗum ko golle mawɗe ma a waɗi waddu mawdu tengani a ɓoggol ma dana Porta lei e stai tranquillo. Lavoriamo i soldi. Poi